ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to seede seɓɓe seedo Abbas jaren cehela paɗe boygala ko on waktu yoni hato Modibula kami dumga wural fa e nder galle ceerno Mouhamadou Lamine Ly e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to ndulmaji dembe wiɓɓinama toon hanki o campagne dokkirgol ko fate banggue lone gurdam taw kadi koye fannu ordonnance kene foto wonde ujunnaje 4 lonal woni ko hokkira toon taw koye ballal fedde witede andi vision to leydi Mauritanie hanki conférence ko fate banggue gaz woni ko yiɓɓina e tawtorede hoorejo leydi Mauritanie ma en kettoyo hen e nder ɗiɗon konngudi musidɗo men Alhassana Oumar Mbothia to leydi Mali wonande tettugol kiidala konin koɓe leydi Mali e yiitude widuru ne waɗa yimɓe ɗe gubba hen procureur ɓattiɗo tribunal mo Bamako holliti ma udiɗen losko yango no fewi tene kadi leela wala ma waɗe hen to leydi Guinée Conakry seppoji gulɗi jaw bannoɗi jamma heccanke o to legala hamdallahi ne tawe e nder Conakry suko gorko biyeteɗo Ousmane Ba mo duuɓi 29 commerce kam fiya kural e yeeso to Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré joɗodima hanke Guillamou Soro gonnoɗo gardinoɗo suudu sarɗeji ndu leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko baɗɗo exil leydi muɗum ɗum ko ñalawma hanke to Ouagadougou kabruji men maren ha to Nigéria Côte d'Ivoire Cameroun Somalie ma en jaa ha to RD Congo Brazzaville kame Algérie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen o saha gonaɗo himmirana ko ndema maaro sa miijima noon ndema maaro miijoɗa coñal sa soñi ha gayni a natini maaro galle ma miijoɗa duttoyde koɗon maaro ɗum jeeyi sababu sa ari ha to cuuɗi meɗen dumga wuuro Alpha machine moƴƴo keso jaaduɗo e jamanu taw dognata ɗum ko kuura ala dille kewɗe ne jogui tamaji mum moƴƴi kala hinde leñol maaro ene wawi duttandema ha yooɗa garɗa wela ni ñamde kame modde kala on machine noon ko jeeyeteɗo hey mon yiɗɓe kay sodde machine aji beele ononne kadi dañon ko gollori ɗon guila e duttugol maaro e ko fate ɗiɗon fannuji kala jokkodire e oɗo henna machine jaaduɗo e jamanu taw dognata ɗum ko kuura e tamaji mum kala on machine noon tawete koto cuuɗi meɗen dumga wuuro Alpha sa yiiɗi jokkodirde e joguiɗo oɗon machine ha gara jiiya kulhuli ngala hen hoolare timmude ene oɗo henno machine keso pula jaaduɗo e jamanu beele annene mbawa gollorade jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko 00 221 77 018 75 08 walla jokkodira e ceerno Aliou Racine Ly tawete koto Italie 24 908 28 58 musidɓe tedduɓe machine keso pula jaaduɗo e jamanu oɗon yiɗɓe gollorade to banggue duttugol maaro mbadde hen dando gila gasani gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredinnoɗo ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa hewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi hen aafiya mawɗo no feewi hewɓe hen fonnoɓe oppirade yoga e ñabboji woni hen wurno ko poɗɗe kono hande o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yoga e ñabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wulor jaaɗoru janowo joguiɗo diabete yoga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah
sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi kotori satol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isman Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña jaam. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e demawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirolo ceerno Djiby Sy Allah ne luɗuɗum gandal e hattani wawde yaltinde mborosaji kewɗi gonɗi e nder reedu neɗɗo ponnoɗi oppirede o yaltinaɗi ha laaɓa ha jiira guite maɗa taw reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ne jiida ciirola omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafini yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani sappo e fodde temedere rafini yalta e ma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jawratɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe joom ellaji musaji wonduɓe kista fibrom dogam sitta ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe ne ndijorno e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiirɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema e inde nenema dokkatamo o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko 2000 francs woni temedde nayyi mbuɗu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro rêve ko numéro orange money on numéro kadi woni numéro makko appel nder leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy wonande yimɓe haaldude makko to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne adini dendagal kilineɓe mum base makko tawateɗo nakkotenne golla hano hannirta ni enen tawiɗen miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Agnam Siwol galle makko no hucciri e dande goudron waɗɗani agence veuve mawɗo mo da Agnam Siwol dendagal autoji paaɗi Dakar e ummide Dakar ne payi Fouta kala ko damata galle makko ndewata ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde e leydi e continent e to mbawɗa wonde nder leydi Sénégal kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne addi leɗɗe kese pullo ɗe
ɗen leɗɗe ko ittoje seero e ñonkoto gonɗe nder reedu neɗɗo ha laaɓa omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen cetta mbaɗa e kasma aɗa yara dendagal ñonkoto gonɗe reedu neɗɗo ina ha laaɓa ko leɗɗe kadi ɓeydoje gorago moƴƴude kadi e ndewago ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo woni mbadden tan ɗo faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase ɗiɗi jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabruji men to cuuɗi men ndulmaji dembe hanki yuɓɓinama toon ñalawma campagne dokkirgol lone gurdam sembi lone gurdam noon ko ɓen joguiɓe caɗele guite taw kadi koye fannu ordonnance aɗa jogui ordonnance ka bindanaɗo ɗum caggal nde yiya ñaw gonɗo e guite ma sa ari ɓe ƴeewa ordonnance ma o e on saaha noon ɓe ƴeewa e lone he holen jaaduɗo e jiiɗe guite ma ɗum noon woni ɓe tottuma ɗum ko wallidde yimɓeɓe ha mbawa jogade gurdam moƴƴam ɗum koye hakkude jokkodiral leydi Sénégal France kono kadi mbiyen ndulmaji Matam ɗum ko hanki nogase goho duɗo hen lewru e tawtorede oɗon campagne woni président du conseil départemental de Matam Amadou Djibril Diallo ene wondi kadi e biteɗo Pierre Bidje onon iwi ko toon to leydi France ngal ballal noon waɗi ɗum ko fedde wiitende Andivision wawde wadde ɗum ken tolno hande e duuɓi 5 gam ittande yimɓeɓe caɗele e ƴettude konngol jeeyaɗo e oɗon projet woni Fadimatou Kebe Dem ɓiɗɗo ndulmaji naajo holliti wonande kay jeeyi sababu ɗiɗo hen miijoji kala ko gam ɓedde golle e ƴewtade e andude yimɓeɓe aɓe jogui caɗele guite no fewi teni kadi ordonnance uji ɗi aɗi ceeri no fewi wona moni kala wawi sodde lone gurdam ɗen lone noon alay saago jomen ballite no fewi ha jomen kay mbawa tigui kañumen andude jiiɗi mumen ɗo mbawi tolnade kono kadi wona tan ndulmaji naajo ko kala ɗo mbawɗa iwde so tawi a ari tan a heɓat hen lone ma so tawi ɗe goodi so tawi ɗe godani aɗa jogui ordonnance maɗa maɓe ndewido ha mbawa hebde kala kono kadi ɗum waɗi koye nder département mo Matam ha fayenma Kanela kamene wondi e raneru ha to Podor kala koɓe jokkuɓe ɗeɗo hen golle ɗeɓe puɗɗi taw kadi ko golle joɗɗe no fewi ɗum waɗi hanki koto cuuɗi men ndulmaji e ballal banimen debbo sohna Zeynabo a boori mangana kame Aissata Dia ha joni keddoɗen koye nder leydi Sénégal jaheten koye ñalawma mawningol ko fate banggue awo kala hitande ene mawnine on ñalawma no gasiggo lewru novembre ene mawnine ñalawma awa e maaje leydi Sénégal ha e winderde kala ñalawma hanki o jagorɗo ko fate banggue awo woni Pape Sagna Mbaye hanki yuɓɓini ɗum to Pikine ha faynma to Diamniadio kame yogayi gollodi mum kala ɓe garti e hettade ɓen joguiɓe caɗele ko fate banggue awo ha tenti hande o yiide lingu ko hunde sattude no fewi guila to banggue maaje ha e dow kala ha e ɓen duggoyoɓe kala kono kadi ɓe kolliti laamu ngu ƴetti hen peeje mawɗe no fewi kono kadi kanko on jagorɗo wonande cukka makko moneli toon to Diamniadio holliti ode saaha guila tan ɓe gaare gardidi wonande ngal ɗon jagorgal ɓe mbaɗi hen golle jaƴƴe no fewi gam wallidde yimɓeɓe ha mbawa hebde liɗɗi moƴƴi taw kadi ko liɗɗi baɗɗi fayida no fewi ko wona ɗum ko noon finoɓe toon to Jeere Tamba jafoɗon finoɓe to Tambacounda kañumen oɗo saaha goni koye caɗele to banggue liɗɗi no fewi debbo kay so fini subaka lootima ñantima joguima horde walla pañe muɗum fayi to marché poisson taweteɗo to Tamba taw kadi ganduɗa ko jeere garɗude yonde yadude jamanu tawata ɗon ko likon tokocono en sahaji ni a tawata ɗon haydara siftini moon Tamba ne woɗɗi ni maayo Gueƴa ni maayo Welgo kono kadi liɗɗi kewɗi kay ñameteɗe nder huuro Tamba heewi iwde koto Mbour walla Joal walla ha ton to Kafountine kala wi wuuri Kanté kono kadi ɓe kolliti kamɓene aɓe jiiɗi ko ɓuuri ɗum to Fatick bureau douane lieutenant colonel Mamadou Alpha Dieng
ɓe duppi hanki o wonande produit ji kewɗi no feewi taw kadi ko produit ji tettaɗi kaɗaɗi mo ganduɗa jarmuɗoma ma wonoy milliard pawɗo no feewi taw koye koppereje franc CFA kono kadi koɓe teeti ma wonoy ujunnaji ɗiɗi temedere capantati jeenayyi kilo taw ko huuɗo bonko ko ma won kene wona kiloji jeegom taw ganduɗa ko héroïne kene wona temedde jeetati gramme taw ko cocaïne ganduɗa jarmum ma wonoy feccere milliard woni temedde 5 million kono ne kadi fond médicament ji taw ko médicament ji kaɗaɗi ɗi moƴƴani contrefaçon ma wonoy temedde tati million koppereje franc CFA kono kadi terta valeur huuɗo bonko wotko kene foto wonde ujunnaji ɗiɗi temedde tati e joyyi kene wona jarmuɗoma temedde ɗiɗi million koppereje franc CFA fof ma yahoy ha wonoya 1 milliard pawɗo woni ko tetta ɗum woni ko duppa hanki o ɗon ɗo fati gam haɓade ɗen gueɗe bonde bonnoje ɓesguji leydi ndi Sénégal BRT ko bisa jawɗo mo ganduɗa ko projet ɓurɗo mawnude no feewi taw kadi ko bis jogoɗo lumbade e nder ɓernde Guédiawaye ha fermato Petrosen mo ganduɗa ponnoɗo gasde kono kadi tardin ɗum ko caɗele événement ji bannoɗe lewru mars ha dillere mawde waɗi hen wonande golle puɗɗinode gollede kala dañi ko heela hen ko heewi no feewi kanko Maysour Faye jagorɗo ya garamo leydi Sénégal hanki darde makko yeeso ɓen sarɗi yankoɓe toon to sur sarɗiji nde leydi Sénégal gam ɓetto budget ko fati banggue 2024 holliti golle BRT o kay so tawi ko temedere yimɓe gandu kama capanɗe jeenayyi e joyyi gasi ha laaɓi so woodi heddade ko joyyi ɗinne kadi ɗo tan e mayirɗe hitande gasat ha laaɓa wonande oɗon BRT ma wattu yaade golle muɗɗoma ko hanki o fuɗɗi golle makko ɗum ko gila o toɗɗa woni hande o ɗowɗo guinol golle ko fati banggue duwaneɓe leydi Sénégal kanko on colonel Mbaye Ndiaye mo ganduɗa o lomti ko colonel Abdourahmane Dieye ɗum noon ko hanki o fuɗɗiti golle makko caggal batu jagaɗo jawtuɗo dowoyen ko nden wo toɗɗono kono kadi o foti mo waɗi hen gollal payodingal no feewi taw kadi ko golle mantiniɗe jaaduɗe e jamanu jaydiyanke mo Walfadjri kadi chroniqueur woni biyeteɗo Pape Sané mo ganduɗa nangganoɗo guila 13 lewru novembre hanki o accitama kono kadi koye kuulal capanɗe jeetati wo nangguiɗa gam saktudemo kabaru mo gonɗani kono kadi ɗo saaha wa accira tan woni koye jimadi sariya gendile ndi accitimo hanki ko imam walla accitimo hanki ko ñaawo Oumar Makam Diallo oɗo saaha noon woni koye jimadi wonande sud joni koye jimadi tribunal on acciɗɗomo o kono kam o fati galle makko toho fiske toni kadi police fawi juuɗe mumen e ɗiɗo ɓen ɗanninoɓe yimɓe taw ko ɗanleɗe ndewani lawol kene foto wonde 13 migrant taw kadi ko wonnoɓe galle ne mofti to legal arfad ene legal arfad ne tawe nder fiske hoore muɗum ɗum ko caggal nde finaɓe toon teski naati yalti o heewi ha ɓurti ko nden noon hewɓe hen kalani police siftinde moon police ne ero e kala saaha onon finoɓe guure hay nokkuji kala so on jii kon paamani gollodire e police gendi moon nde tawno police ko wawi losko ko kala kono kadi so tawi andinaka ala ko wawata andude haydara ɓen dadiɓe ɓe Mamadou Lamina Diallo hanki pawi juuɗe mumen kene foto wonde 17 sagata ɓen kala giwi koto Mali kono gonno koye suuɗade gam ɗannade fiyade maaje faade toon to leyɗele Europe keddorɗen koye ɗen ɗanle wonande direction tambiɓe passeport gendi leydi Sénégal ɓe kolliti tugalma tan goo lewru septembre ha yetti 16 lewru novembre nduɗo hen wonandu kene foto wonde 4 e temedde jeenayyi e 12 passeport woni ko tottira e nder lebbi ɗiɗi tan ɓuuren hewde noon woni fandari mumen ko yaade to nokku biyeɗo Nicaragua hele faye toon to États-Unis de Amérique e lorsque police holliti ko hakkude jaaro duuɓi nogas e duuɓi 38 lobso ɓuuren hewde ko ɗum woni fandare gam ɗaɓɓale mumen jeheten ko toon to Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo ne artana men ko fate banggue golle forage uji ɗi ceerno Walle Ndiaye woni e wadde oɗo saaha ɗi naati toon to Fouta to Bonji
ha fana to ndendori taw kadi ɗowiɗen golle ko Abou Ndiaye Alhaji Abou Ndiaye man ketto e cimtol musidɗo Amadou Sambalo to Madina Gounas. Amadou Sambalo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi jurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andodinema Sar Abdullahi Saar golle fondation Ceerno Walla Ndiaye caggal wuuro teddungo Madina Gounas naati e nder Fouta Tooro nokkuji kewɗi ganduɗa keeɓi forage uji fodde forage uji nogas e ɗiɗi caggal bonjowali ɓe no ganduɗa ko jonoɓe caɗele ndiyam ni hay ni woni winoɓe nap mabɓe o manam leydi ndi to lesto wara jogade ndiyam kono oɗo saaha mo kalten ɓe keeɓi ndiyam keelal mbaɗɗo fayida e ballal fondation Ceerno Abdoulaye Walla Ndiaye e ballal Alhaji Abou Ndiaye mo ganduɗa kam joni ɗo fondation Ceerno Walla Ndiaye. Abdoulaye Saar ñalawma hanki o ko toon to ndendori e takkiɗum e ko tar ɗum heeɓi fodde suji tati kala forage ko 50 mètres cube total machallah wonniɓe weltare mawde wondeɓe kadi ɓuural manggal kono kadi e weltare e ɗum ɗo kamɓe rewɓe ɓe kolliri ko caɗele mabɓe safraɗo saabu ko caɗele mabɓe kamɓe rewɓe wadde noon soɓe jogui caɗele ndiyam kamɓe rewɓe oɗo saaha ɓe keeɓi forage uji ɗum ene walla ɓe kolli weltare mabɓe no fewi kanko Alhaji Abou Ndiaye e fetto makko ɓe mbalti ko ɗon wuuro men Wourossogui wondi bandiraɓe ko weltare bandiraɓe hewɓe ganduɗa ko wonɓe diwan Wourossogui ɓe ganduɗa ko jaggue mawde joguinoɓe pelle ɗe ganduɗa gam darade yidde wadde hunde fatte ɓamtare kamɓe kala ɓe keeɓi yiidude Alhaji Abou Ndiaye ɗon nde Wourossogui ɗo gam salminde ɗum ko yiide ɗum kono kadi kamɓe e hollitde ɗum produit mabɓe ɓe joguino on Alhaji Abou Ndiaye ɗon noddi Abdoulaye Walla Ndiaye wawi haaldude mabɓe kamɓe ɓen ɓe ganduɗa arɓe yiide Alhaji Abou Ndiaye kamɓe woni weltare mawde wodi koɓe kalde Alhaji Abdoulaye Walla Ndiaye kamɓe kadi wawi nande koɓe kaali ko wawi ɗum famde inchallah woni date mo rokkimi so Allahu lamɗo jooɓi Sar Abdoulaye Saar min calminima kadi min juurimama no fewi mi salmidinaga bandiraɓe to weltare TV eɗen ciftora musidɗo Amadou Issa Kébé yo Allah yurmomo yafoma haadama aljanna ɓoyen sakkanadema kamɓe dunade ko musidɗo moon Amadou Sambalo ɗo Madina Gounas feede weltare TV weltare fulande dinma Sar Abdoulaye Saar. Amadou Sambalo to Madina Gounas golle ma jooɗi peewi kono wiɗa koye mbiya allahuma amina ya rabbi ya rabbal alamuna ha toon to sunnatu kame arfa kala walla men to haba kala en calmini takkusana on jonɗo e ɗin diwnuji kala kono takkusana ni ha to Mbotta kono kadi ko toon ha to Noksoɗa leydi Mauritanie paaɗen jabɓoɗen musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia wonande ñalawma hanke o hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani yuɓɓini conférence mawɗo no fewi taw kadi ko conférence battuɗo tataɓijo ko fate banggue hande o gaz mo ganduɗa leydi Mauritanie leydi Sénégal ne heeɓo kono kadi golle garɗuɗe gonde yuɓɓinede oɗon sifa kanko on Alhassane Oumar Mbodj. Assalamu aleykum wa rahmatullah. pétrole et énergie. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Saar habruji men ɓuuri tewtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie ñalawma hande o njeslaare nogas ɗi lewru jolal ujunaje ɗiɗi nogas e tati conférence internationale ko yowti e gaz pétrole et énergie e leyɗele Afrique banggue hirnangue fuɗɗima ɗo e lamorgo leydi Mauritanie hono Nouakchott ñalawma hanki o nogas e goo lewru jolal ujunaje ɗiɗi nogas tati ɗo e lamorgo ko ɗo ngu noon gardiɗo hono leydi ndi Mohamed wul Cheikh El Ghazouani ko kanko ɗi ɗowi hono o barngu no ma jokku fodde balɗe ɗiɗi jagogal no leydi Mauritanie ko yowiti e énergie nana wul Chourouka wi ma leydi ndi wawa kaydi hono yejjide tonuji ɗiɗi piccal taw kadi ko joyi taw ko million gaz e hirande foof hay noon leydi Sénégal ma wawa kadi yeccinde ko wayi noon jagogal kono leydi Mauritanie ko yowiti e rendo ɓesgu safiya min tota sifodiri nanodiral joɗoɗiɗo ɗo fedde PAM woni programme alimentaire mondial gam wallidde leydi ndi ko to banggue faggudu jangde kisal e caɗele ñamele e hirande ujunaji ɗe nogas tati ha ujunaji ɗiɗi e nogas e jeetati Ahmed Salem wul El Arbi kolaɗo kuɓal jagorgal ko yowiti e ndema ardima ñalawma hanki o nogas e goo lewru hono jolal ujunaji ɗi e nogas e tati taw kadi ko urmidde laboratoire pédologique woni on machine taw kadi ko bittowo affaire leydi ko yowiti noon e ƴellidde ndema ka toon to wuuro men kay heyɗi jagorgal ko firti e jangde yaltini taw kadi kawgal yuɓɓinno gam suɓade fodde ujunere e temedde nayo e capanɗe jeetato taw ko jangguinowo
jaynirde happa woni haute autorité de la presse et de l'audiovisuel yuɓɓini forum ngam heblude ko fewti e rentinde e taguɗen jewte gaddoje firinaji hakkude tawde ko leƴƴi ɗum noon wawi kadi e goto foof haalanede e haala firinaji bawɗe kadi kono dañede hen gardiɗo taw gaddi ko leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani o wawi kadi taw ko gardiɗo hono leydi toon Ukraine wawi kadi ko widemo ene ñaguima dow tawtorte kono sommet poɗɗo wadde toon to leydi ndi gam o wawa kadi wonde koɗo mumen toon ɗum noon waɗi noon oɗo taw kadi ko toppiɗo ko fade taw kadi ko oɗo sécurité alimentaire to ko fukati sécurité alimentaire e Kiev ko ɗum tigui woni ko yewtete toon kanko oɗo noon on biyete hono Maxime taw Soubrek kanko ko émissaire taw spécial woni nulaɗo kadi keeriɗo to Ukraine to o wawi kadi ko toppiɗo e gueɗe Moyen Orient hani ko fate e Afrique o ɗum noon o wawi ko arɗo e leydi Mauritanie guila ñande dow hoore bir 14 lewru ndungu ɗendu o wawi kadi o jaɓɓede taw ko jaɓɓima ko jagogal leydi Mauritanie ko yewiti e caggal leydi hono Mohamed Salem Wulle Merzoug ɓe mbawi noon yewtidde hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ɓe kaali hen noon ko nafoore leyɗele ɗiɗe hani e wawde kadi uddidde ɗo yeyde taw kadi ko ambassade kesso pulɗo e nder leydi hono Mauritanie wonande leydi hono Ukraine e wawde kadi yañude coopération gonɗo kadi hakkude leyɗele ɗiɗe taw kadi coopération ko ma waw he ko nande ko fati énergie ko fati sécurité alimentaire hani e jangde towde no feewi e witto science hani taw kadi koye maayo ngo woni hono gawgol mum ɗum no bajjini ɗum ko agence taw ko Mauritanie d'information woni ami ko on tigui wono bajjini kaɗo haala ɗum noon oɗo nguɗo jillu taw kadi ko oɗo kadi ko nulaɗo keeriɗo tomo leydi hono Ukraine e kadi ko yowiti ko kanko toppiti ko fate kala ko fate Moyen Orient hani e Afrique o mbawi wino ko caggal kay e lebbi jeenayyi nde oɗo taw kadi ko chef taw de la diplomatie Maurice Sergei Lavrov aron ɗo e leydi hono Mauritanie kanko tigui o wawi kadi kankone hoore makko arde tour makko e ɗo e nder leydi ndi kanko noon enen kiftina hono Volodymyr hono Zelensky gaddo ho leydi hono Ukraine guila kay nogas e jeegom lewru kadi jolal ujunaje ɗe nogas tati o wawi kadi lansude kono oɗo programme taw ko alimentaire humanitaire taw ko grain mo mbiyata kono Ukraine wawi kadi fandare mum ko wawde kadi nawnande wonɗe leyɗele taw ko Afrique o hani e Asie o ha mbawa hono dañƴe wona ɗen taw kadi ko gaweje wawa kadi wallude ɗumen e maramam kadi ndiwtuɗum won en caɗele to banggue Afrique o ene jeeya hen Éthiopie ene jeeya hen Somalie Nigéria Kenya Soudan Yémen Mozambique ɓen foof ma mbaw hebde e ɗen gaweje taw umori ko leydi kono Ukraine e nder mbadi oɗo programme taw ko humanitaire taw noon ko ma waw kadi e yaadude e ɗoftugol wonɗen koppereje fodde 120 taw ko million kalis dollar ene kadi o wawi kadi wiide ma yaccine oɗo programme yaccine no fewi ko nande ɗen leyɗe ko nande Nigéria Soudan Mozambique Malawi Madagascar Djibouti wonde leydi Mauritanie ɓen foof ma mbaw yaccinede ha mbawa kadi heɓde taw kadi ko gaweje ɗe no hannirta dayetini Saar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo mo togguɗen e kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocco gorko mo Sarr ɗo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocco golle ma jooɗi peewi to gendi leydi Mauritanie sen giwi toon paaɗen koto leydi Mali gila tan armée leydi Mali mo hinde fama tetti ha laaɓi kay kiidal ko wonno koye jimadi wonande hoɓelen wonnoɓe toon ɗum ko caggal nde ɓe jiiti toon widru mawdu ɓe kolliti ndun widru noon ne waɗi hen ko ubba taw kadi ko yimɓe goni hen kono andaka noon hol waɗɓe ɗum kono kadi hoɓel riwti ko kañum waɗi ɗum riwti ɗum ha laaɓi oɗo saa noon procureur ɓattiɗo tribunal mo Bamako holliti ma uddiden losko yañgo no fewi nder ngoɗon losko kadi gueɗe ɗe kala ma ndewne e leela walla ha tenti noon finaɓe to kiidal ala kala ko humpata ɗumen haydara jagorɗo beldala mo leydi Mali hestitini e rango mum faade ɓen kay dognoɓe fiyande wannode toon to kiidala sanga kay tettugol kiidal hakkude armée leydi Mali kamɓe ɓen hoɓelen taweteɓe toon wo erima ɓen kayde gartata e cuuɗi mumen e nder kiidal e diwan o kala jaam arti toon ɗum ko caggal nde sosoɓe hewɓe kam kaɓɓi bagasu men kolliti kay ɗo kay so jamde ñalla ñallata kañumen kam ma ñalloy to woɗɗi kam batta tan nande piyanɗe goɗɗuɗe
to hayso kural yehi yanata e mumen ko ɓen noon era yo gartu hankadi ni jam arti haydara kay ala ko ɗojji toon so wona tan ko jam ɓolo woni toon to leydi mali appel ko presse ɓe erima e gardugol président maɓɓe woni Modibo Fofana to e batu moɓe mbanno hakkude maɓɓe ONG international média taw ko IMS Sahel Mali Niger Burkina Faso ɓe erima laamuji leyɗele maɓɓe ha tenti noon laamu leydi Mali nde ɓeydata nden kay kisal e ɓen jaydiyankoɓe ɗum ko caggal wonande nde jaydiyankoɓe en ligne biftanoɓe haɗo hen goto wara ɗiɗo heddiɓe bifta taw kadi anda ko ɗiɗo heedi kono ɓe erima wonande jaydiyankoɓe en ligne nde nden kay kisal mumen ɓeydete no moƴƴi no feewi Bamako jaɓɓima sukaɓe mum yanoɓe ɗaɓɓoyde guura taw ko jukinoɓe toon to ceene Niger to woni Agadez caggal kay caɗele tampere aɓe kewi no fewi kono dañi hen artirede tan ko temedere e jeenayo jaɓɓima maɓe ko jagorɗo e oɗon fannu woni Sharifa Aga Mohammed ɓe gari koye vol mo hinde Sky Mali e ballal cetal OIM ngam leydi Mali kadi heddi kadi woɗɓe ma mbaw artirede beele kadi jomumen mbawte leydi mumen nde tawno leydi ma no wayi kala ɓuri jukade ɗeɗo henna ceene tokkoro woni toon ko beele welto mawɗo no fewi ɗum ko criquet eɗen gandi kala hitande so yi ha ndungu ngu silti dabbunde fandima nadde eɗen gandi tenke biteɗe baɓɓati ɗe ene kewi kay mbadde moɓɓolli tan gonayi ɗannade koɗɗen noon ko tenke ñameteɗe no fewi nder leydi Mali woni hen nokkuji ko wayno Burkina Faso ha to Benin Niger yogay nokkuji goɗɗi kala criquet hollitama noon wonande ne heewi vitamine no fewi ten kadi heewi cellal ene ɓeyda ƴiƴam ne ɓeyda kadi sellinde ɗaɗi kame ƴiye kala oɗo saaha noon rahas goto kala jarata ko 80 mbuɗu hewɓe kolitine ɓurannoɗo kono kadi oɗo saaha kalɗo tournata tawata kene sahani ɗeɓi waɗe no guerte cafni ɓen kay yiɗɓe nden ñamande koliti en weltare men mawde no fewi woni hen cooda tan ko koykon kon no cahirani woni hen kadi ko baɓɓati tan cahaɗi alda e koyɗe haydara laana jordi hakkude Bamako e hay caggal kay nde dartini ya ngara mum woni hen koliti ko caɗele technique woni hen kadi koliti ko caɗele hofgo ɓen gollotaɓe caggal nde keɓani jabdi mumen siftinde moon kan laana kay darinoka ha laaɓi ka fuɗɗitino golle mumen guila 9 juin 2023 caggal mum noon dartinoma seeɗa kono ñalawma alhamisa janggo makko fuɗɗita golle makka taximanuji pusuji en yimɓe yeeyoɓe kala ma kollite hen weltare mumen mawde no fewi sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry seppo manggo no fewi pelɓodiral hakkude ɓen sukaɓe seppoɓe kame ɓen joguitiɓe wonande dadiɓe taw kadi ganduɗa ko haɗanoɓe gon seppo kame duppugol ponoje kala ɓen noon dadiɓe kutorima la kermosine no fewi kono kadi ɓe kutorima yogay baluji reyela nde tawno ko suka gorko nottotoɗo inde Ousmane Ba mo duuɓi nogase jeenayyi commerça gudduɗo bitig mum ene hoota to legal mum hamdallahi kam heeɓi bal e yeeso ɗon noon wasi fittanu mum mawni ko biyeteɗo Alhaji Nuhu Ba holliti agent pelliɗuɗo mo ene anda ɓe ñaagui tan oɗo saaha ko yo lawol hewne hen ko waɗa ɗum ko noon ɗin seppoji bannoɗi hecciyanke o jeyno sababu ɗin seppoji toon to legal hamdallahi ne tawi nder Conakry ko kuppiraji courant ɓurti no fewi ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi to RDC Congo kene foto wonde candidat ji tati lundo tawto yi Moise Katumbi ɓe kolliti ko on woni mbir maɓɓe moɓe kooli taw koye sumgoji tijjaɗi nogas lewru décembre Congo Brazzaville caggal ɓittodiral bangal hecci hanki jamma ɗum kene foto wonde 1,500 suka kay wonnoɓe waɗe recruté ko fate banggue natgole armé gendi leydi ndi hakkude jaro duuɓi 18 e duuɓi nogas e joyyi ngal ɓittodiral jeeyi sababu ha kene foto wonde 37 neɗɗo maayi hen yimɓe hewɓe gañima hen oɗo saha noon autorité ji leydi Congo kolliti ma guddi hen losko yañgo no fewi kay jeyɗo ngal sababu on sababu kala koko hewnete lawola to Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré bismima hanki o to galle lamorgo to Wagadugu o bismi to noon ko Guillaume Soro mo ganduɗa wonino hoore jagode leydi Côte d'Ivoire wonino kadi gardiɗo sursarɗeji
ndu leydi Sénégal hade tekkere lobde hakkude makko yal Hassan Dramani Ouattara ko nden noon o yalti leydi ndi o moftoyi toon to leydi Turki ko ɓoyani tan o hollitino wonande laamu leydi ndi yiɗino kay diftademo kono ala ko gasi siftinde mono taƴanonoɗo duuɓi nogas e kaso ngam yidde derguidde laamu ko wala ɗum konon caggal jilla makko to Niger hecci hanki o yettima toon to Wagadugu jonde hakkude makko e capitaine Ibrahima Traoré o holliti hen weltare makko mawde no fewi kono kadi o holliti oɗo saaha lamɗo Faso o ene dari darde fayidine ngam addude jaame kisal nder leydi ndi kono ne kadi armée leydi Burkina Faso omo yonni darde mum no fewi tene kadi o holliti Burkina Faso woni koye lawol wala to Nigéria ko hare bonde waɗi hakkunde pelle ɗiɗi nottotoɗe jihadiste en goto kala ne wiye ko kañum jeeyi kaɗo hen no mbalka e goto goɗɗo jolata hen hakkunde catal iswaba wallidiɓe Al-Qaida kame catal Boko Haram ɗum waɗi ko toon to Kano ñande jamma aljumane jofi asen nde to lak Tchad kene fotto wonde laaɗe jeenayya taw ko Boko Haram ko ɗen jana ɗen laaɗe jeenayyi yani mum ko catal bitegal iswaba ɓe dañi fellodirde balɗe ɗiɗi gulɗe jawa ha ganduɗa kene tolno e capanɗe jeegomo fittandu heddima e ndeɗon wolde hewɓe kadi biftonoɓe ne gonno e ɗeɗon laaɗe taw biftonoɓe ko Boko Haram woni hen kadi mbasi pittali mumen wi AFP Ibrahima Lima kono kadi haɗo hen ɓe cuwa taw andude ko gañi ko holno foti Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara jillu mum toon to Europe hanki o dañi jodade hooreji leydi France woni Emmanuel Macron toon to galle lamorgo ngo woni l'Élysée ɓe mbawi yewti toon toɓɓe jaaƴi no fewi kono ɓe kaali toon gurdam Guillaume Soro ganduɗa ko exilé kono ni kadi Tidiane Thiam ko waɗa ɗum ko kadi ɓe kaali CAN 2023 mo ganduɗa yiiɗi yuɓɓinde ɗum oɗo saaha mo gonɗen ko leydi Côte d'Ivoire ɗo tan e balɗe dabɓe seeɗa to Cameroun ko jangu bongu waɗi ɗum ko hanki o waɗi ngun jangu ko séparatiste en ɓe anglophone ɓe mbaɗi ngun jangu noon koye hewɓe kame sukaɓe nanggam hen otage ɗum waɗi koye jeere bamen yam noon tawete koye bambuto ɗum noon wi gouverneur awa fonko kon holliti ɗum hanki o holliti hewɓe hen biftama kono ɗo sa armée leydi ndi ene udditen losko yañgo no fewi ngam ƴewde ɓen waɗɓe ngal baɗal beele mbawa fawede juuɗe to Somali hoorejo leydi ndi woni Hassan Sheikh Mohammed o rokkiri tan ko hitande wotere ngam derguidde ha laaɓa Al-Shabaab ɓe ganduɗa ko catal islamiste en tamɓe leydi ndi e bonande guila tan 2006 ɗo ganduɗa sembeji union africaine ene tawe toon ɓe ganduɗa manda men jogori gasde kay koye mayirɗe ndeɗo hittande mette mabɓe jaaha walla ɓe jahata ko ay wonde kala hooreji leydi ndi ala kala ko laɓɓitini e oɗon fanno Algérie hooreji leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan hanki yettima to bowal laaɗi diwoje ngal Alger jaɓɓimo toon ko nando makko hooreji leydi Algérie Mohammed woni Abdelmajid Tabboune ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi kono ko jillu cehilagala kame golle kala sifti noon hooreji leydi Algérie waɗino jillu mum toon to leydi Turki wonno ko nogasi ɗiɗi juillet 2023 o kono kadi ko jillu yurnitade gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele maɓɓe ɗe paaɗen koye jolam jabeeri jonde ko fate banggue paaɗen koye jolam jabeeri wonande catal bitegal Bruce hanki ɓe jooɗima leyɗele joyyi denduɗe ngalon catal woni Brésil Inde Chine Russie Afrique du Sud kamɓe kala ɓe eri tan ko jeygue yo darto ha laaɓa sukaɓe wareteɓe kame rewɓe yo nattu balle yo tottiri ha timma beele ɓen ñoolaɓe taweteɓe toon to Palestine mbawa tigui naftorade Xi Jinping hooreji leydi Chine eri men ergol mawgol no fewi kono ɗum ko guerre Israël Hamas to Gaza nandiral heɓama jamma hanki o e wiide hoore jagguɗo leydi Israël woni Benyamin Netanyahu o holliti ngal nandiral noon ko caggal kay jonte joyi dogde koyɗe jaam wonande leydi Qatar beele jeygue ne darto wargoji ne darto ɓen ñoolaɓe tampuɓe cafre ñawɓe geggine beele jaam ne arta toon to Gaza kame Hamas kala ngal kaldigal noon ko jamma hanki nandira ngal nandiral ko ni yaari wonande balɗe 4 fetel ɗojjata missile ni haydara dillata kono kadi ko wona ɗum koye accidde capanɗe joyi otage
taw kadi ko ɓen wonɓe juuɗe Hamas en taw ko rewɓe e sukaɓe ko wona ɗum ko kadi accite kala kadi palestinajo nangganoɗo dumba toon to Israila nonne kadi dartinde jeyge kene dumo e balɗe 4 ɗum woni nandiral oɗo saaha ɓoyatani ɗo kalaten ɗo otage uji 50 ma puɗɗo ɗaccitede ko noon kadi e ɓeeno dumbaɓe toon to Israila ɗaccite moni kala hoota e leydi mum ɗo e balɗe 4 ƴeewe hol feere wonde dañetede beele kadi jeyge ene wasa ummitade banggue goɗɗo jeyge ummigue no feewi ko hakkude Israila e Liban ganduɗa jaydiyankoɓe ɗiɗo mbaɗa toon ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi wonande laamu leydi Liban ha tente hoore jagode leydi erima comité international ɗum ɗo henna ko gueɗe cofɗe leydi Israila waɗata e nder leydi muɗum tawi men hoɓel mo ursi teɓima cargo mawɗo no feewi taw koye galaxy ɗon noon ko lawol manngol taw kadi ngol lawol ɓuuri wawde ñamminde no feewi ko Israila kame yoga e leyɗele goɗɗe on cargo galaxy mawɗo no feewi wonno hen ko otoji paɗi to Inde États-Unis de Amérique kame Royaume-Uni Japon erima yoɓe ɗaccit ɗum ko ɓuri yawde kono ngol lawol ɓe teɓima ɗum ene tawe e juuɗe mabɓe coordino Pyongyang horejo leydi muɗum weddima taw ko satellite tawɗo no feewi on noon ko yidde kay loydade kala saaha ko yahata e leyɗele hoddiɓe makko kala kay ko dilli to Corée du Sud walla Japon ha e maaje kaɗɗe ɗe ko wayno koninkoɓe leydi Amérique e kala saaha yillotoɓe kala omo wawi larde kala ko takke kerol mo kala o holliti kanko hay goto loydaki woni koye ɓeydude ndenka e kisal kerol leydi makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗen kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena